eyi assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina tawde on kollanoma fatiha o ha timmi ko ɗeɗo karfeje nogas e goo kanƴe mofti toon ɗeɗo karfeje nogas e goo kanƴe mofti e nder fatiha so Allah wallima a jangi fatiha o a wawi ɗum bawgol cellugol ko wontoon hijje limtogo a wawi andu ko ɓuri hewde ko jangde jangetede ko ɗon suuri ɗon mofti ɗum saabi ɗum ɗo woni baa ɗum ɗo on jangi ɗum ko ɗo woni siñiije ko ɗo woni mimarak ko ɗo woni alif ko ɗo woni laam ɗo woni ha saqiru ko ɗum ɗo bindirɗa bismillahi ɗo haaɗi ɗeɗo karfeje jeegom kanƴe moftanima e nder bismillahi arrahmanirrahimi ko ɗeɗo karfeje nayi cawi toon woni ara e hatungu piccuɗo e nunarak e yanara wadde ɗeɗo karfeje sappo bindirɗa bismillahirrahmanirrahim del ayna baaliɗo ko ɗo rokkuma windoyde alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ayde oɗo keef e oɗo wow e oɗo tajorɗo kañum saawi no mbiɗa maliki yaw middin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗe tati dokkuma ɗum maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗe tati cawi ɗon no mbiɗa ihdina siratal mustaqim ko saaridu e ɗa koyngal e kafara sawi ɗon ihdina siratal mustaqim ɗon saaridu anda ɗon ɗa koyngal anda ko ɗon kafara anda oɗo nde harfere wotere zadel kayri tan nannuɗa ɗo mbiɗa siraɗal lazina ay ziyo omoni siraɗal lazina an amta alayhim ayde fof sorindi ko oɗo zadel goto ɓeydi ɗon oɗo ga e oɗo da gayna baaliɗo ɗo daridu ɗum ɗo wonto gayril maghdubi alayhim waladdallin nani fatiha ma timmi hawri karfeje nogas e goo ɗe ganduɗa aɗa mofti e nder fatiha heddi karfeje jeeɗiɗi ɗe ngala e fatiha ɗum woni fa jorɗo mbaɗen daniyanne beele mbawon ɗum yiide gadden clavier o e clavier ari garten allo men nani joni sen mbaɗini ɗo ko français on ɗo mbattenmo arab nayi gasi wonti arab gasi ɗo joni ko fa
moni ay faade e jaa o moni jitin seddirta e jaa a janani ngaɗo ay nani gadda hun endu ay hunde nani gadda za koyngal ay za ko nani gadda kha ay kha nani gadda zayyin umuni ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi ngoni ɓeydiɗe hen ɗe ganduɗa ɗe ngala e nder fatiha joni noon nde ɗo harfere nde shintoyɗo sa wi qul a'udhu rabbin nasi ari haɗo wiyete min sharri ma tawɗon ɗo ndeɗon ɗon sa ari ha khannasi jiya ndeɗo sa ari no jinnati wan nasi jinnati o jiya ndeɗo deke a faami oɗo shin e oɗo kha e oɗo ja mofti ko e nder naasi sa ari e simoɗa falaqi ay ula a'udhu bil falaq ay fa awnani ay fanani sa ari innaffathati ay sunanani gasi wadde heddema tan ko za koyngal e zayyin iza zuzata zilzalaha omon ɗon wa amma oɗo za koyngal keɓoytamo ko to simore alam nashrah wadde ndeɗo harfere anen toon ndeɗo anen toon anani ndeke alam nashrah nde nan toon ndeɗo nan toon nde nan toon on paami ɗum ɗo toon abajado o ɗum toon jangete itta clavier o jiya bindi ɗi ba jorɗo sinara mimarak alif lamara ha saqiru ara ha tungu peccuɗo nunarak yanara gasi sappo nan ɗon del ayna baaliɗo kef wow ta jorɗo sarede peccuɗo ɗa koyngal ɗa fara zadel gayna baaliɗo peccuɗo darede peccuɗo sappo e goo woni ɗon e sappo goni dow ɗi hawre nogas e goo ko ɗeɗo karfeje goni e nder fatiha pama ɗum nani mbasa jiiɓade ɗon nani mbawi eloni bodo seeɗa ɗeɗo karfeje noon mbiyeɗa kanƴe ɗe ngala e fatiha paamaɗe ɗe moƴƴi fa toɓɓuɗo walla fa jorɗo e jaa tungu piccuɗo e jaa cawɗo e shintoyɗo piccuɗo e shintoyɗo e hun endu e ra koyngal kañum e ha tungu e ha cawɗo e zayyin ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi ɗe ngala e nder fatiha kono sa jangi falaqi e naasi ma taw toon fa oɗo e oɗo ja e oɗo cha e oɗo ha e oɗo ha
heddonoma tan za koyngal e zeyyin. a wawi fatiha limto mum ha timmi, a wawi naasi ha timmi, a wawi falaqi ha timmi, andu abajada ma fof gasi ɗon. nde ɗo wotere keddoreɗa e nde wotere ɗo noon sa jangi a wawi ɗon a serti ko wiyete ko wadde koɗe 27 ko jangete e kamilo e hewde ko ɗo sori, ko jangete e kamile e hewde ko ɗo haaɗi. hankkadi noon heddore a saña itta to ittaga ndenna binda ko jiɗa windude ko ɗo woni jangde nde. wa amma karfeje ɗe kam a serta e majje, kanƴe ne ballatma kala ko winda janga, kala ko winda a jangani ɗo woni ɗiggani. ɗo so ɗiggi tan kala ko winda ka jango. deftere nde gudditade jiyaɗe toon, ɓura ano dow ha less ko ɗe tan goni toon. sasa fof ganda nde ɗo ganda nde aɗa hijjana hoorema taw hay goto hay goto halantama. ɗo so ɗiggi han kadi to jangde mum saɗani han kadi. heddo masɗe keddoto, masɗe ɗe so kadi masana hoorema. sa hoolata masirte gasi ɗum woni naggam ni masirte a wawi tan heddo taro ngone ɗum ko an jangata hoorema. so windama haalama gasi a jahata jangoya ɗo noon gasi timmi. ƴette kuɗi e karneji mbañirto ɗon jangon ɗigga. a saggi noon ɗo garata. WhatsApp o nani, WhatsApp mon nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kala indema e yettodema kabara ka jiɗa nadde naata janga. kala sarɗeji ɗi ɗi belima naata janga, a yiɗa jokka haajuma. on kadi jangoɓe hen ɓe mbaɗi hen alalbaji moɗon, onon wonɓe YouTube ɓe oɗon cuuɗi toon, oɗon mofti to oɗon janga, jaltinen alalbaji mo mbaɗon hen. oɗon wonɓe Facebook oɗon cuuɗi to oɗon janga, ƴette alalbaji mon mbaɗon hen. kala dental ɗo wawi yaade oɗon janga hen, oɗon mbawa hen. alalbaji mon lombon he numéro he yetto, so Orange Money, so Wave, so Western Union, so MoneyGram, so Ria waɗi tan lomba hen kabra komin kaaɗe jangowo to nokku naggam mi waɗi hen balalam yo yaaru yeeso. balalam nan ɗon yo yaaru yeeso. aɗa jangine, aɗa holle, aɗa walle, anne waɗi hen ballal ma fodde bawɗe ma. hoto ɗaw hoorema e moƴƴere ya hoore nde. goto kala wiyama noon, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, mbaɗe hen jingganen jangde nde mbawen dañde ko mbatten ko yetto e dow jaam. heɓke nande e famde, nanirde Allah, jaɓirde Allah, waɗirde hen Allah, yiilo hen Allah. ni foti wona politique. jangde ala politique. jangga tan mbawa naftoroɗa. gandamo nan ɗon allol mon nan ɗon tungani on ko jangono e fatiha ko fa timmi. kadi ko arata kone naasi o e falaqi o ittama hen karfeje 5 ene somi nder toon. ko heddi ko foof noon arti toon natti toon. on paami ɗon. yo Allah hokku en nande ɗum e famde ɗum. ko musidɗo moɗon giɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama. wassalam.